Ok, derɗiraɓe on kofnama wondaɓe jeygol jahale derɗi komon Adamou Haruna ɓawo daari ɗo ɗum agence interplanète mi wi noon mi tammi voyage go mi tammi dillugo Lagos ha lesdi Nigeria e nonon Cotonou lesdi Benin ngam mayɗo mi waɗi ha mi tefa billet d'avion am mi nastan mi yiya deydey ha nder bureau maɓɓe no wayi no woni e deydey no mi tammi heɓrugo billet d'avion am e nonon bo mi tammi yiwugo deydey société aérienne to ɓe tammi en propose ugo je foti yarami deydey ha nokkure nen mi woni be deydey tarif prix mayɗo no woniri be moyen de paiement je mi foti mi naftira ha mi yoɓa ngam mayɗo tokke am diga arandi ha ragare vidéo may ɗon jon deydey no sugulla mayɗo tanmi saloraga on wi ɓawa wi agence interplanète ngam mayɗo ha en nasta derɗiraɓe. Assalamu aleykum. Jawi sosai jawi sosai jawi sosai jawi sosai jawi sosai waɗa interplanète yelo no sati boɗɗum a barka alhamdulillah wari ha mi laara billet d'avion mari haje yahugo Lagos ɓeydu wala en foti en laara ɗiɗi funa en yiyata on mi yiya je to mi foti mi hosa to aller retour man ɓuran hoyugo e to aller simple ɓuran anmi bo date d'aller tan mi lattago lundi le 3 février. Oui. D'accord. Bon, hedde ko wan mi maran no jamol sedda. Ngam date de retour am do mi anda exact date de retour je mi tammi lorugo. Donc mi foti mi soda billet man to mi sanyi programme date de retour ma en modifia billet man yoba pénalité buranan mi namalla mi yoba aller simple on c'est to mi watan mi yoba retour mi yoba je billet de retour bo fere. Kam hay lara to andi date de retour ma Oui. wala billet de retour ma to anda date de retour ma ko wala possibilité de visa wala hakkunde kam ni Nigeria akata andi alison kama ya je watu awda asoda billet de retour ma to anda retour ma ko fota wada billet ouvert. Oui. Amma billet de retour ouvert wala proposition par rapport à retour. Oh non. Lara ali sempre ne kutata nenia aller retour mambo. D'accord. Voilà. Aller simple ne tuma nasути. Mitawi aller simple do buran. Puisque faut que nous aller retour mais sanja dar wata pénalité mais do pesa. Donc c'est mieux que nous ça aller simple. Ya que to wata bu ngara da bar nous ça retour mando. Oui, en realidad es simple. Oui, le 3. C'est-à-dire que dans escale à Abidjan, escale de 8 heures. Ah, d'accord. Alors, on valide à Kanyama. Marang aja passeport apa? D'accord. Cedman bukan doa cedman. Ok, paiement comme par Orange Money faut ça là nangam cedman doa compte ya. D'accord. Au sans frais. Faut tu avoir dépôt tagu. D'accord. Numéro 699 88 50 255 420 255 420. Almari 40 kilo bagage. Bagage ensuite et un bagage à main de 8 à 10 kg. Ok, j'ai mis à 18 ans. D'accord. Convocation à l'aéroport 3 heures avant le dépôt, c'est-à-dire 5h15 vous devez être à l'aéroport. D'accord. À l'aéroport de Douala. D'accord. Ok. Bien, on a dit des cours déjà. d'accord.
D'accord. Boleh, lari meti labar kini. Jamulam kadin tammi kujero be don exia tadi go mara sette balande reji karne Nigeria, Nigeria wala visa wala do visa. Oui. Oui. D'accord. Ok. D'accord. D'accord, meti. Aku tu mari haji wartu gobo mi kontak on tan anggi mi. Ko hatama ni wala voyage de Nigeria. Naam. Lagos, Abuja, Naam. Naam. D'accord. Ko yang deste kota Nigeria. Naam. D'accord. Voilà, meti ju. Bon, jadi rabe, dari ko na da Haruna. Bami yon mi tammi voyage ko mi tammi yaw go Lagos alesi Nigeria bawo don ndilan kotono alesi Benin enanta kano alesi Nigeria toujours ngam yaw go tanen kujeji fere de di shopping jangol ngam may do mi wari mi hosi billet d'avion am ha agence Interplanet andi bam yata entum to mari haje billet kala billet je marla haje fu a foti ya baddi to Interplanet to dia mata be en ligne to dia wara de biro mabbe awawan hebugo billet man do ngam may do mi wari mi sodi billet am do to Allah mu yerdi mi dillan voyage me donata misalo la ko pat en tammi tindin go bon be informer de kala ko hani mi mara ko hani mi jogo e de bo mi wala haje visa yo go banta Lagos e ko andi be majum yake to mi ton bo to mi di warto ko mi do mari voyage goddum par exemple umma go peut-être ko Lagos ya ko tono ko umma go Lagos dilla kano il faut mi contacta be en ligne be on en billet be yerbanayam mi yada be majum do don sedda on bo ton mara haje billet d'avion kala hangi don yogo kala destination jongi yago fu contacter Interplanet via de contact ji mabbe di mitammi on achango don on baawa ma toti ko be mabbe tammi wannugo billet d'avion modon on voyage to ngiri go on garan haade de biro mabbe ha Yaoundé ha 8e non on baawa de ma to go be tammi on tindingo de kala ko hani fu on ko fnama on gettama non bo en taskantobe yawgo umra lewru suma en andi Interplanet wadi promotion kam bamaga 1,550,000 donc 1,550,000 euros mobilité, diga billet d'avion, aller comme retour, visa, hôtel et des transports de Arabie Saoudite man. Et non bo to sumae e nani ndelo sumae de umra mai tami wadego diga to nyota ke Makka de kala goddo fu mari nyamdi de ko wayroto kala fajira fu ha de sumae mando timma do dum sedda de der avantage ya dugo umra be agence Interplanet Interplanet bo wero mati na kala on mardo anni yawgo umra fu wada dabare diga jotta wadda passeport mudum ngam heba yoba cede mudum be ngarna dum visa ngam confirma de jahangal mudum je yawgo umra lewru sumay non do hijjore bo do mabbiti to godo mari haje waran windito diga jotta kanjum bo on ko fnama on getta man ngirana makaro dudi de ko man adam waruna inshallah tammi continue go be tindinoje fere de do jahaleji di ngatten on jarama to min kam mi yetti to Allah barkini to yetti donam masyaallah era bangari donam yetti Allah barkini masyaallah yetti Interplanet Allah barkini yetti bo Interplanet pat jarama Allah barkini